Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه وسنته إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aray no fodirnoɗen non, hannde en yewtay fii aduna julɓe ɓen ka fewndii ɗon hannde. Yewtugol non fii aduna julɓe ɓen ko yewtere yaajunde, sabu yaajugol aduna julɓe ɓen e tawde wonaa fii leydi wootiri wonaa yewteede, ko fii leyɗe ɗuuɗuɗe. E tawde wonaa saa'i gooto wonaa yewteede fii mum, ko saa'iiji ɗuuɗuɗi hiɓɓondirɗi maa woɗɗondirɗi seeɗa. Tawde kadi ko wonaa yewteede kon ko huunde wonde dogude, wonaa huunde dariinde. Haray si ɗen yewtude fii ko wi'etee kon aduna Alla julɓe ɓen, no winndori non e no fewndori non, si innaama ko aduna julɓe on nii, haray ko faandaa tigi tigi ka leyɗe tawɗe ko julɓe ɓen ɓuri ɗuuɗude e majje, hara yimɓe leyɗe ɗen ɗon e laamuuji leyɗe ɗen ɗon e wonɓe ɗon ɓen fof no jaɓi yo tawtu e fedde e dental haldaangal fotta ɗo ko julɓe ɓen woni mooɓondirde ɗo. Aduna Alla on, gila o guerre mondiale ɗimmo lanni, piiji moƴƴinaama, wano ko ko wiyetee Nations Unies. Aduna Alla, leydi be leydi hettiindi, ɓe inna amin kadi ndo faala tawtude ɗo, yo en fof yo en wonu huunde wootere. Wo ko yimɓe leyɗe ɗen mottondiri nokku ngootu fii yo faamondir. Jooni non yahi haa e saa'i, tawi kadi hikkorɓe e senngo aduna on wo, ɓen non kadi mooɓondira ɓe inna enen hikkorɓe ɗo ɓen, enen kadi waɗen haldi fotti hakkunde meɗen. Wano Afrik on ɗo on fof eɗon anndi waɗaama jooni Afrik fof no nokku ngootu, Union Africaine. Portooɓe ɓen to, kamɓe kadi, kamɓe hikkornooɓe nokku ngootu ɓen fof, ɓe inni jooni kamɓe kadi yo ɓe mooɓondir, ɓe inna wonnema hiɓe nokku ngootu, inna Union Européenne. Russie to e saa'i goo ɓe mooɓindira ko woni ton kon fof, ɓe inni Union Soviétique. Amérique mooɓindiri ko woni takko maɓɓe ɗon kon fof, ɓe inni États-Unis de l'Amérique. Maanaa mooɓondirgol ngol no e haqqille aduna Alla on. Julɓe ɓen kadi haldi fotti jooni, hay si tawii leyɗe men ɗen fof kerdaa, kono ɓayru hiɗen kafi diina, jooni halden fotten enen julɓe ɓen ɗo kadi waɗen dental ngal nodditirteɗen aduna Alla on fof anndana en wondema ko ɗo jeyaɗen. Ɓe moƴƴini o ko innete OI, on OCI, maanaa hari ko Organisation de Conférence Islamique. Kono jooni ittaama conférence o, waɗaama coopération. Ari ko Munazamatul Mu'tamarul Islami, jooni woni Munazamatul Ta'awunul Islami. Jooni leyɗe wonɗe ɗo ɗen fow, ko ɗee ɗo innetee telemma ka haldi fotti umma islamique, ma al ummatul islamiyya. Ɗee leyɗe ko leyɗe 57 haa fewndo ɗo. Leyɗe 57 haa fewndo ɗo. Ɓurɗe ɗuuɗude ɗen ko nder Asie e Afrique woni. Ɗiɗi no Europe, ɗiɗi no ano Amérique du Sud. Jooni ko ɗee leyɗe ɗoo innetee leyɗe lislaamu ɗen. Kono haɗataa tawa lislaamu on no woodaa e leyɗe go'o, kono hara ɗon hiɓe fanɗi, wano Inde, julɓe buy no ton, ko ɓuri million 150 no ton julɓe. Kono si ndaaraama e nder population en ɗon ɓurɓe 1 milliard, a taway hiɓe fanɗi, ko ɗum innetee minorité. Jooni non o minorité no woodi Asie, e Europe, e Amérique, e Asie, hono e leyɗe Afrique seeɗaaje. Kono ɓen, ɗin minorité ji ɗon fof, si wattaama e ɓee wonɓe e leyɗe tawde ko majorité on ko julɓe, si hawtiniraama, ko ɓee ɗoo innetee fewndo ɗoo al alamul islami. Jooni non, si ɗen wi'ude waaqi al alamul islami, ko honɗum faandiɗen? Waaqi no mari firooji buy, kono firo mo faandiɗen on, ko ka fewndii kon hannde, ko fewndii kon fewndo ɗoo. Wonaa ko waɗanoo kon ka taariika, fewndo Nulaaɗo maa sahaabaaɓe maa ɓawti maɓɓe, wonaa ko woni aroyde kon janngo, ko fewndii kon hannde. Kono yewtoowo fii hannde, o waawataa arde tun o fuɗɗoo yewtere nden, o yewtaali fii hanki. Parce que ko hanki jibini hannde. Ko hannde jibinta janngo. Mi maana mo yewtay fii hannde, bee o wattora ton fii hanki, bee o wattora ton kadi fii janngo. Wondema kala ko fii hannde on ɓurata yewtude. Jooni toɓɓe ɗe mi faalaa yewtude ɗen, tigi tigi ko honto leyɗe lislaam ɗe woni e nder aduna Allah on? Yimɓe hoɗuɓe ɓen, julɓe hoɗuɓe ɓen e nder ɗe leyɗe, ko wano ɓe njelo, julɓe njelo woodi fewndo ɗoo e nder aduna Allah on? Ko honɗum e satteendeeji ko fewti julɓe ɓen hannde ɓurɗi sattude ɗin, ka ɓe woni fewjande hoore maɓɓe ton? Si ɗum ɗon feƴƴii, tampereeji e sonjaaji wonɗi ɗin e leyɗe julɓe ɓen hannde, ɗon non no juuti haa. Si ɗum ɗon feƴƴii, ko honɗum woni ko woni arde kon fii lislaam on? Haray wondema kala jemma on no niɓɓiti, himo juuti, kono no fellitaa weetay. Ko jemma on juuti woo, ko o juuti weetay. Ko niɓɓiti woo, ko niɓɓiti, si weeti hentinoto. Haray ko ɗon wonɗen yewtude fii muuɗum. Tigi tigi, leyɗe lislaam ɗen, tigi tigiije ɗen tigi, ko ka wuddu aduna Allah on ɗe woni. Yani ko hakkunde tigi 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 leyɗe lislaam ɗe woni e nder aduna Allah on, ka géographie wonɗen yewtude. Ɗum waɗi Qur'aan on tigi wi'i, "Litundira ummal qura wa man hawlaha." O Makka ɗoo, ko ɗoo woni neene koɗooli ɗin fow. Ka géographie, Makka ko hakkunde woni. Si a yaari funnaange, si a yaari hirnaange, si a ƴawru, si a jippor, a taway Makka no hakkunde. Jooni non, wongol hakkunde on, ko nafa won ɗon ka hakkunde. Sabu o waaway humpondirde e luttuɓe ɓen fow. Amma won ɗon ka sera, ko hikkiiɗo e makko on tun o waawata humpondirde. Allah on waɗi jooni julɓe ɓen, leyɗe maɓɓe ɗen no fuɗɗi gila Indonésie haa hewti Maroc maa Mauritanie ka baharu ɗoo. Fii ɓe anndaa ɓen, haray ko miliyon 32 kilomètre carré woni ko julɓe ɓen jogii hoɗi e mum e nder aduna Allah on. Maana aduna Allah hoɗaaɗo on ko miliyon 149 kilomètre carré hoɗaa. Ko Ko hoɗaa kon e aduna Allah on, ko 149 million kilomètre carré. E nder ɗon julɓe ɓen no hoɗi 32 million kilomètre carré, mi maana nayaɓal aduna Allah hoɗaa ɗon. Maana 25% e nder aduna Allah hoɗaa ɗon ko julɓe jogiti. Ɓee ɗoo noon ɓe jogiti ɗum ɗo kadi ka hakkunde. Maana, si a iwi Makka ɗa yaarude Europe dow, ko leyɗe Lislaam yaarata haa hewtoya. Si a iwi Makka ɗa yaarude funnaange yaarugol Japon, ko leyɗe Lislaam rewata haa hewtoya. Si a iwi ɗon hiɗa yaarude hirnaange, ko leyɗe Lislaam rewata haa hewtoya telen, honno e telen Maroc ma Amérique. Si a inni ɗa jipporde ley, ko leyɗe Lislaam rewata haa hewtoya Afrique du Sud, jippora noon yaha haa Australie. Ɗum ɗo fof ko hollugol aduna Allah julɓe ɓen ka hakkunde woni. Allah on no waɗi osiyanji ɗin fof, julɓe ɓen no mari keerol e mum. Dambuɗe ko aduna Allah on rewnata piiji maɓɓe ɗin ka ndiyan, hewta ka njorndi ɗen fof kadi ko e juuɗe julɓe ɓe woni. Sa itti conteneur Chine, o waata hewtude Europe fanni o rewaali e nder ndiyan julɓe ɓen. Sa itti kadi conteneur Europe, iɗa faala naɓude mo Asie, ko e nder leydi, e nder ndiyan julɓe ɓen o rewata so hewtoya. Jooni noon hoɗuɓe ɗo ɓen ko ɓe milliard 1 e millionji 600, maana milliard e feccere fawnde seeɗa. Ɗon kadi hiɓe ƴetti nayaɓal wuuruɓe ɓen e hoore leydi ndi feere ɗo. Julɓe ɓen ko e nder kala, aduna Allah wuuruɓe ɓen e nder leydi ndin si senndaama nayi, kala yimɓe nayo, gooto on haray ko julɗo e nder aduna Allah on fof feere ɗo. Si aduna Allah on fof senndaama yimɓe nayo, ko tato woni wonaa julɗo, gooto on ko julɗo. Fii no faamora. Jooni noon, ɓayde ko fii ko fewndii ko wonɗen yewtude, en alaa yewtude fii taariha e muutoɗen e mum. Ɓee ɗoo, est-ce que hiɓe woni ka alhaali maɓɓe no ɓe fewnori ɗoo, e no ɓe tutori noon, no yaadi, yaada? Wonnoo ɗo haanuɗo laamaade canɗi ɗin, baharuuji ɗin, osiyanji ɗin, laamoo leyɗe ɗen, oo ɗoo, est-ce que himo laami? O laamaaki. Jooni noon, tigi tigi, ko honɗum leyɗe julɓe ɓen ɓuri maaporde hannde, ko ɓuri fewtude ɓe, tawa ɓe ronku? Rewaama, ƴawraama, joldaama haa ɓe ronku few. Ko fotto ɓe innata kon defiiji ɗin. En alaa wowlude buy, ko misalji wonɗen addude. Kala ka julɓe ɓe woni ɗon, maa ka ɓe laamaa ɗon, leyɗe kal julɓe ɓe ɓuri ɗuuɗude ton, ɓe fof maɓɓe hiɓe maapori ko wi'etee kon baasal. Leyɗe julɓe ɓen, hiɓe ɓurɓe ɗuuɗude ɓen ko yimɓe waasuɓe, ɓe maraa goɗɗum. Ɗum ɗon noon, e nder honno wi'etee lan, ko yahata 37% e nder julɓe wuuruɓe ɓen e senngo aduna, fewndo aduna Allah hannde, ko senngo ley miskiino ɓe innetee, ɓe innetaake miskiino. Miskiino ko marɗo gokkun. Marɗo gokkun, si o ƴetti, hara luttay seeɗa. Kono ɓe maraa ko ƴetta ɓen, fewndo ɗo e nder julɓe ɓen, e nder aduna Allah on no yehi, e nder kala 100, 37, ɓee ɗoo maraa ka ƴetta. Ɓe maraa ka ɓe ƴetta few. Hiɓe eɓɓi e nder aduna Allah on, kala heɓoowo ñande o ñande embere dollar 1, ma innen heɓoowo ñande o ñande 10 000 francs, hara ñande o ñande ɗum ɗon tultata, ɓe inni miskiino ko ɗo ɓuri, ɗo fuɗɗi. Ko ɗo fuɗɗi wongol miskiino. Jooni noon heɓoowo 9000, ma heɓo honno 5000 ñande wo ñande e nder hitaande nden, oɗo ɓe inni hewtaali inneede miskiino few. Ko heɓo gila honno e ndelan 10 000 heɓi dow innete miskiino. Jooni noon ɓe heɓata ɗum ɓen nder 100 fof 37 alaa heɓde. Si ɗum ɗon feƴƴi, hiɗen mari laamuuji leyɗe julɓe ɓe fof no kafi annde wootere. Annde wootere, leyɗe julɓe ɓe fof no kafi annde wootere, kono hinde ɓurdi ko wiyetee kon laamu bonngu. Laamu bonngu. Maanaa leyɗe men ɗen fof no mari ko innetee corruption. Leyɗe julɓe ɓen no diidori, alaa leydi ndi mara ko innetee corruption. Ko honɗum ɓe faandi ɗum? Ko halfinegol pilaasi, ƴetta on pilaasi ɗon, huutora mo fii yo heɓu nafa hon mum kañum. Hara wanaa nafa fii ko o halfinaa kon o woni waɗde ko fii nafa makko kanko. Kala ƴettuɗo pilaasi mo halfinaa on fii yo heɓu nafa makko kanko, haray o waɗii corruption. Maanaa, si ko tawi o ittine woni goɗɗo, o ñaama ko corruption. Si tawi o jonna yo naɓu, o ɗuyti ko corruption. Si tawi o yehi ƴantugol, o ƴanti ko feƴƴiti ko corruption. So jonnaama yo waɗan leydi ndin, o waɗani hoore makko ko corruption. Jooni noon ko corruption ɗo, leyɗe julɓe ɓen fof no kafi nde nawnaare ɗo, nde ronku heɓanaade ella. Ɗonno lekki heɓaaki haa fewndo ɗo. Ɗum ɗo no tampini. Misal tataɓal ngal ko gereeji wonɗi ɗin e nder leyɗe julɓe ɓen. E saa'iiji, haray ko gereeji hakkunde leydi julɓe e leydi julɓe. Ɓe fellindira, ɓe warindira. Arino e saa'i ko ɓuri misal hakkunde Irak e Iran. On anndu gere o juutuno ɗo moƴƴa, yimɓe ko yahata million ji wara fii muɗum. Kadi e nder leyɗe ɗen tigi, hawre yana e nder leydi wootiri, feddeeji ɗiɗi immo haɓa warindire. Jooni noon piiro warindiro ngon no ɗuuɗi moƴƴa e nder leyɗe Lislaam ɗen. Ɗum waɗi e nder duuɓi 20 kontano ko feƴƴi ɗo, ko ɓuri yimɓe 600,000 wonkiiji mum soli sabu hawre hakkunde julɗo e julɗo. Yimɓe 600,000 maayi, wara sabu hakkunde julɗo e julɗo no haɓi. Kadi julɓe ɓen ƴetti ko ɓuri miliyar 73, ɓe finansi fii ɗin gereeji ka ɓee ɗoo maayi ɗon. Hakkunde soodugol arme e avion ji e ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo. Leydi wootiri a taway no dépensude ko yahata miliyar 18 haa 20 fii ko haɓira. Kon ko ɓe woni haɓirde fof ko julɓe ɓe woni haɓude, ɓe haɓaali kamɓe e heeferɓe hende wootere. Ɗe annde ɗo no ɗo. Jooni no ɓayɗi anndeeji ɗo waɗi, aray ko ɗum ɗo wi'etee hino ella mo heɓanaaka laawol won o iwra. Ɗiɗo no waali ɗo, baasal ngal e laamu bonngu ngun e hareeji ɗin e nder leyɗe julɓe ɓen. Ɗum ɗo mare non no feere, are non ko faalaɗe yewtude fii mun kon, ko fii affaire laamu ngun ka leyɗe julɓe ɓen. Mi jannga ɗo hadiis, mi muutotaako e makko, sinaa ɗum mi waawataa yewtude ko mi yewtata kon fow. An Huzayfata ibn al-Yamani radiyallahu anhu qal, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, takunu an-nubuwwatu fikum ma sha Allahu an takuna, thumma yarfa'uha idha sha'a an yarfa'aha. Thumma takunu khilafatun ala minhaji an-nubuwwati, fatakunu ma sha Allahu an takuna, thumma yarfa'uha idha sha'a Allahu an yarfa'aha. Thumma takunu mulkan 'addan, fayakunu ma sha Allahu an yakuna, thumma yarfa'uha idha sha'a an yarfa'aha. Thumma takunu mulkan jabriyatan, fatakunu ma sha Allahu an takuna, thumma yarfa'uha idha sha'a an yarfa'aha. Thumma takunu khilafatun ala minhaji an-nubuwwati, thumma sakat. Rawahu al-Imam Ahmad wa Tayalisi wa al-Bazzar wa sahhahahu Hafiz al-Iraqi wa kadhalika Shaykh al-Albani. O hadis ɗo no yewti fi mustaqbalul alam al-islami ba'da ar-rasul sallallahu alayhi wa sallam. Nulaaɗo inni ko annabaaku e khilafa e mulkan 'addan e mulkan jabriyan e khilafa. Nubuwa, khilafa, mulkan 'addan, mulkan jabriyan, khilafa. Nubuwa on ko gurnan Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Khilafa on ko duuɓi 30 ɓaawo maɓɓe. Mulkan 'addan, maana ko ngatugu. 'Addan ko bi dad. Ko gila khilafatu Muawiyah ibn Abi Sufyan radiyallahu anhu haa yeeso. Mulkan jabriyan ko sifa ko fewni kon kuudetaaji, honno wiyata laamorgol doole, goɗɗo suusata wowlude, hay gooto newnanaaka hay huunde. Si ɗum ɗo fof feƴƴi, Nulaaɗo inni khilaafa on kadi artoyay. Bi ma'ana, nawnaare fewninde nden hannde, hinde mari ɗaɗi gila ko neeɓi. Ka Nulaaɗo feƴƴinno sahaba, khulafa o rashidun en feƴƴi, on tuma laamu ko inneten kon dictature fuɗɗi. Kono hari l'islam on no dolni on tuma, battinaali fota. Kono piiji ɗiɗi wanno. Aranun ɗum, dawla on e da'awa on seedi. Dawla on woni feere, da'awa on woni feere. Bi ma'ana dawla on woni nokku goo, lamɓe ɓen jokki laamu ngun, diina kan woniri nokku goo, karamokooɓe ɓen, fuqaha'u en, a'imma en, e muhaddisuna en, ɓen ɗon jogitii diina kan. Ɓeeɗa kamɓe ɓe jogitii laamu ngun. On anndi honno pergol waɗi, feeno khulafa'u rashiduna, hari fof ko nokku ngootu woni. Fof ko nokku ngootu woni. Kono ɓeeɗo ari jooni sendike. Ɓee ga no laami to, karamokooɓe ɓen no jogitii mujtama on, no fewnude, no jannude, no waajaade, no ne'ude. Ɗum woni goo. Ɗimmun ɗum, tawi karamokooɓe ko innetee ɓen ko jannguɓe ɓen tigi tigi, te ɓe waawataa ɓadaade laamu ngun few. Te hannde kadi ko ɓe ñeeñi fii yo ɓe accu bete ɓe kippa jamaa on. Ko ɓe ñeeñi fii yo ɓe accu ɓe kippa jamaa on. Si wonaa ɗum, hay kamɓe tigi ɓe hisataa. Si naa ɗum, kamɓe tigi ɓe hisataa. Eɗen anndi a'immal arba'a on fof, alaa mo heɓaali satteende immorde e laamu ngun. Alaa mo laamu ngun memaali. Tawde laamu ngun ɓadotaako, karamokooɓe ɓen fof, fuqaha e muhaddisina e luttuɓe ɓen fof, ɓe fof maɓɓe ɓe yaari, ɓe nawri haqqillaaji maɓɓe ɗin, telen maka fiqhul ibadat, wa fiqhul muamalat, e fiqhul akhlaq. Amma ko wiyete fiqhu siyasi on, ɗum ɗon ɓe diri few fii muɗum. Ko ɗum waɗi, on taway defte waɗaɗe wallifaɗe fii fiqha, ma hadis, ma ulumul Qur'an, ma usulul fiqh, ma ko nande sifa ɗin piiji no ɗuuɗi haa no ronki. Kono defte wallifaɗe fii siyasa, fil hukum, fil idara, on taway ɗe ɗuuɗa. Ko seeɗaje ni no gasa tati nayi. Min miɗo wawi ma andude ɗo tati nayi. Al ahkamu sultaniya lil Mawardi, ahkamu sultaniya Abu Ya'la, al imamatu wal idara, al siyasa shar'iyya Ibn Taymiya, ko sifa ɗum ɗon tawi hande kadi ɓadotako, karamo ko ɓe ndiri, ɓe woɗɗiti, ɓayre ɓe ala nder ton hande kadi hay waɗugol taw jii siyasa on tawi ɓadotako. Mana ko nene on ni, ko jusur on ni. Joni noon ka ɓen ɗon ronkuno tawde ɓe waway fewjande laamu ngun ɗon, ko ɗum ɗon addi tawi laamuji ɗin hande ɗo no mari ka ɓaarora. No mari ka ɓaarora. Joni si goɗɗo woli hande fi laamu, ɓe inna Abu Ra Imamu Malik. Ka hiɗa ɓuri Shafi'i, ka ɗa ɓuri, ɓen ɗon fof ɓe jaɓuno, ɓe woni e sengo ley lamɗo laaminoɗo on, ɓe heƴi e juuɗe, an hatta heƴa e juuɗe. O yii, joni noon bi maana wonɓe ɗo ɓe feeno ɗo no dallinorde ko feƴƴuno kon feeno ad-dawlatul umawiyya wa dawlatul abbasiyya wa dawlatul usmaniyya wa ma ila akhiri. Kono ɓe ala nattirde dalilji ɗin feeno Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ma feeno dawlatul khulafa ar-rashidin. Joni noon tigi tigi ko maniteɗen gon, ko jannguɗen gon ko seeɗa Islam, ko alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin addu alayha bin nawajiz. Ka, joni noon feeno Umar ibn al-Khattab radiyallahu an, ha? Hari ko innete kon hurriyatul kalima no woodi. Neɗɗo woolay ko faala. O daroto o hutuba dow, ka woni hutubude ɗen wona tuma ɓe salmini dey, goɗɗo towna junngo inna ko ko wiɗa ɗo min wakkilaki. Ara hutuba on gasali. Ara hutuba on gasali, ko misal tumi woni jonnude. Ɗo o wino yo teŋeji ɗin ɗuyte, suddiɗo hari no ɓawo to, on an hombo wawi ɗum. An ka a hombo ha wi'a ɗum. Allah wi'i men, "Wa ataytum ihdahunna qintara." An ka a hombo ha inna ɗum waɗata. O wi'i, "Hey, ko debbo on mari gonga, mi falju." On lanɗo no woodi, feeno ɗo on. Ha? Ala. O faamine? Ko wona noon ko misal ɗum woni joni. Joni noon ɓee ɗo ɓayro fuqaha o en ari. Muhaddisuna en ari. Usuliyuna en. Mufassirun. Sufiya. Ɓee ɗon fof ɓurɓe ɓen ɓe tawi tigi tigi koye ɓe woɗɗito laamu ngun, sina ɗum diina maɓɓe kan hisata ɓe woɗɗiti. Woɗɗitagol maɓɓe ngol ɗon addani umma on ella ronkaɗo ñawndede gila on tuma ha feeno ɗo. Hande kadi arɗo wo arɗo ko dalil ka dawlal umawiya e dawlal abbasiya ko ɓen non o wolata. O wola fi Imam Abu Hanifa. Imam Abu piyano soka. Imam Malik o piyano o soka. Imam anno Shafi'i o raɗano. Imam Ahmad o piyano o soka. Sabu ɓeeɗo fuu ɓe jaɓanano laamu ngun yo ngu waɗu ko ko faalawo. Kono ɓe heƴi e ley koyɗe laamu ngun ɓe yardaali. Kono non ɗum ɗo wona dalil wondema laamotoɗo feeno ɗo yo accutu ko nulaaɗo wi kon, o yaha waɗa ko faala kon, o dallinora ko ko mi wi ɗo. Imamu Abu Hanifata e Malik e Shafi'i e woɓɓe goo, kamɓe on ɓe wi'i no sella ka goɗɗo darto laamu ngun si laamu ngun yalti sariya. Ɗum waɗi Imam Malik piya o inni, "Laysa alal mukrahi talaq." Si goɗɗo forsama haa o inni o acciti ɓeyngu makko, haray ɓeyngu makko haa jooni ko ɓeyngu makko, dewgal ngal bonaali. Siyasa tan ko honɗum ɗum firi? Ko wa laysa alal mukrahi bay'a. Kala forsaaɗo inni o waɗi bay'a laamu ngun, o tawti laamu ngun, hara o forsa, haray tigi tigi sariya on fawaamo hay fus ɗoftagol laamu ngun, parce que o forsa. Ɗum waɗi kanko, ko non wonno. Imam Ahmad kamɓe ɓenni jooni fii wata gereeji waɗu, wata julɓe ɓen warindir, wata heeferɓe ɓen heɓu doole e hoore julɓe ɓen. Si goɗɗo forsi haa hetti laamu ngun o jogike, yo jamaa wonu ley koyɗe makko ɓe ɗofto. Ko ɗum waɗi si mi wowli ɗin fatuwaaji waɗnooɗi on tuma? Ko fii ko woni arde kon hannde. Fii ko fewndi kon hannde. Parce que ko ko woni arde ɗo hannde, ɓe ɗaɓɓanen ɗum dalil hanki. Jooni non ko ɗum ari. Ɓay ɗum hewti, tawi hannde kadi aalamul islami on heɓi juri tati ɓurɗi sattude ka rewete. Ko ya rewngol ɗo, ma rewa ɗo, ma rewa ɗo. Ko imma jooɗoɗaa e hoore baasal ngal tawɗaa ngal, wonɓe fewjude ɓen, ɓe henndoo, ɓe ñaama, ko fow kafi kon, an jooɗoɗaa deƴƴa, wonaa ya wowlu. Goɗɗo o wona multimilliardaire e hoore wonaa yangi makko, koko jamaa kafi kon o ƴetti o jogi, ɓee ɗoo kamɓe ɓe wona miskinɓe haa ɓe maaya, kono wata ɓe wowlu. Si ɓe wowli, haray ko kamɓe ɗaɓɓiti, ko kamɓe bonni. Ɓe jaɓa ɗum ɗo. Jaɓa kadi mo laamike ma, o laamike ma ko koddure e Allah. Si Allah faalaama lamminde goɗɗo, o lammine mo. Ñande o faala ittude mo, o itte mo. Ko Allah lamminta, ko Allah ittata. Jooni Allah lammini, deƴƴu. Jooɗo haa ñande Allah itti, wota wowlu. Tawi kadi ko jama on jaɓu ɗum ɗo. E hille ɗum ɗo kadi jaɓinaaki. Aayeeje Qur'aana ɗen e hadiisaaji Nulaaɗo ɗen sallallahu alaihi wa sallam no yahi contre ɗum ɗo. "Waltakun minkum ummatun yad'una ila al-khayri wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna 'anil munkari", no tabiti. "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, wa in lam yastati fa bi qalbihi", ɗum kadi no tabiti. Tawi jooni ko ya jaɓu ko fewndi kon, wata sorto e nder ko fewndi kon. Hay si yaada e ɗiɗa. Ma o jooni ɓayru ɗiɗo ɗiɗi tabiti e jama on, ɓee to woni yimɓe jooɗiiɓe no ñaamude fowto fija jala, tawi hannde kadi alaa ka kelɗere heɓora ɗon. Aade ñaamuɗo haa haari tew no jooɗii fowti, o ɗo waata heɓude hay huunde ko nafa goɗɗo. Amma o jooɗiiɗo no weela no rukaade e leydi, o ɗo kadi waata nafude goɗɗo hannde kadi. Jooni ko ɓee ɗo ɗiɗo lutti e nder aalamul islaami on. Ɓay non ɗum hewti, tawi hannde kadi portooɓe ɓen heɓi laawol no ɓe ara ɓe naata, ɓe jogo. Ɗum woni at-tadakhulu al-gharbi al-wasi. Haa aroyi ministre affaires étrangères français goo, mo innde Picot, e ministre affaires étrangères Grande-Bretagne no innde Picot, Saïs. Ɓee ɗoo ɓe jooɗii, ɓe haaldi, ɓe fotti, dawlal Usmaniya on ronkiti. Jooni, kala ka dawlal Usmaniya on laaminoo, etoɗen hetten. Ɓe haaldi, ɓe fotti, ɓe senndi. Ɓayru ɓe senndi, hannde kadi tawi ko wi'etee doole lanni. Ɓee ɗoo laamii ɗoo, ɓee ɗoo laamii ɗoo. Ɓe senndi Irak, ɓe senndi Syrie, ɓe senndi Liban, ɓe senndi Maroc, ɓe senndi Algérie, ɓe senndi fof. Ɓe senndi e Turki. Ɓe senndi, ɓe waɗi mo ɓe an yeɗo ɗoo, an kadi yeɗoɗaa ɗoo, wallindire. Ka ɗum ɗon waɗunoo, hannde kadi tawi enen julɓe ɓen alaa hannde kadi ka ɓaaroɗen. 1924, ko wi'etee khilaafa islamiya on itta few Turki. Adi ko ɓen woodunoo, ɓen ɗon itta. Ko taarika seeɗa mon yewtude, kono e feƴƴe ɗon. Ɓayde ɗum ɗon waɗi, aduna Allah on fof Kala ka julɗo woni jooɗi ŋalɗi, ko honno ɗum ɗo waɗiri, yo potto ɓen ar jaɓita leyɗe julɓe ɓen fow, nde wootere ɓe jogo, ɓe fewja hoore mum. Joomiraaɓe ndimankaaku, joomiraaɓe diina, joomiraaɓe honno wiyete lan cuucal, ɓe immi ɓe dari fii yo leyɗe ɗen hetto. Jihaadiiji waɗa, piiji buy waɗa, haa leyɗe ɗen hetti indépendant. Kono honde tuma, ñande tawi haɓunooɓe ɓen kamɓe, hari ɓe haɓude fii yo leydi ndin hetto, ɓe alaa daraade fii yo laamu, yo ɓe jogo laamu ngun. Ko piiji ɗiɗi mettuɗi naɓidude. Ko ya dogu fii no laamoraa, hara hiɗa dogude kadi fii ya waawu jogaade laamu ngun si a heɓi. Jooni non ɓe dogi fii no laamu ngun heɓora, ɓe heɓaali laawol no ɓe waawa jogorde laamu ngun si heɓike. Indépendant heɓi, waɗunooɓe jihaadi fii yo indépendant heɓo ɓen, ɓen ɗon fow dirna, woɓɓe goo adda yo ɓen ɗon laamu. Woɓɓe goo adda yo ɓen ɗon laamo. Ɓen addaaɓe laamo ɗon, ko yo ɓe laamor sari'aaji portooɓe yaltinaaɓe ɓen. Yaltu ka galle am mi yalti. Kono ɓiɗɗo an o wonay ga si mi yahay. Yahu tun an. O yehi, o acci ma'ana sari'a makko on ka galle. Portooɓe yehi, ɓe laamaaki en, en heɓi indépendant, kono ko sari'aaji maɓɓe ɗin wonɗen gollitirde. Ko mo ɓe ne'i, mo ɓe faabi yo laamo, mo ɓe jogiti yo fiiwata laamu mun ngun yanu, ko on ɗon laami en. Ana si miɗo wowlude ko fii leyɗe l'islam ɗen fof mi woni wolde, mi alaa ittude leydi hay wootiri. Ɓayde ɗum ɗon waɗi, indépendant heɓike, ɗe leyɗe ɗo fof tawi hannde kadi ko inɗe ɗen ko inɗe julɓe, haala kan ko haala julɓe, kono sariyaaji ɗi wonaa sariyaaji diina. Président on ko Mamadou Kaarijo, kono sariya gollitirteeɗo on wonaa sariya lislaamu. Julɓe ɓen tawi ɗo kadi jaka en marsinaali, ɓe fuɗɗitoɗen kadi. Ɓe ndaari, ɓe tawi jooni non en yiltitoto nawnaare aranere nden to, nde nawnaare lo'innoonde o julɗo wuuruɗo e ndi leydi ɗo, lo'iniri mo baasal e majjere. Jooni ɓe yiltitoɗen e oo ɗo tawo, itten baasal ngal e majjere nden e makko, e kulol ngol, suusinen mo, si ɗaɓɓen non laamu ngun jooni. En anndi jaka si en alaa neɗɗo suusuɗo, gannduɗo, wawɗo, haaruɗo, hay si en raɗike oo ɗaa ƴettoowo place makko on haray alaa. Ko ɗum imma gila 1924, ka khilaafa o lanni ɗon, wonaali duuɓi tati nayi, hari haqqillaaji buy heɓike. Woɓɓe immori Inde, Pakistan, woɓɓe immori Misra, woɓɓe immori nokkeeli goo. Haa tawi hannde kadi fow no immineede yo jamaa on finu, yo jamaa on finu, yo jamaa on finu. En borraama. Ko on tuma ɓe moƴƴini o mouvement wiyeteeɗo Al Ikhwanul Muslimun, 1928, Misra. Hassan al Banna. Ɓay ɗo moƴƴini ɗum ɗon, hannde kadi sifa ɗum heɓi Iraq, heɓi Sham, heɓi ka Maghrib al Arabi, heɓi ka Shibhul Jazira al Arabiya, ɗum fof heɓi. Hannde kadi jamaa on fof faala jooni, ene yo jamaa on immo daro, kañum tigi hetta laamu ngun, ndaara fewjooɓe. Jooni non, tawi ɗum ɗon kadi wonaa ko gasata. Fii honɗum? Sabu laamiiɓe ɓen, ɗo mi woola, min na laamiiɓe ɓen fow e leyɗe julɓe ɓen, hay gooto laamoraali no sari'a wi'i yo laamor non, hay e gooto on alaa. Mi fillito, mi alaa ittintinde leydi hay e wootiri e nder leyɗe lislaamu ɗen fewndo ɗo hannde ka jooɗiɗen ɗo, leydi ɗi laamu ngun hewtiri ka laamu no sariya on wi'iri non. Ko waɗuɓe coup d'État wari yimɓe jooɗi e arɓe yiidi e portooɓe, portooɓe walli ɓe, ɓe ari ɓe wari yimɓe ɓe laami e lancunooɓe leyɗe njane saakiti waɗi leykoy tosokoy tosokoy mo ɓe laami kuntum ko ɓen tun laami fewndo ɗo. Jooni non e misal hari ko innete Hijaazu kon fof ko Hijaaz. Ko innete kon Shaamu fof ko Shaamu. Ko innete Iraq fof ko Iraq. Hannde woni leyɗe 22. Leyɗe Arabu ɗen ko leyɗe 22 hannde. Ko wonno non honno wiyete lan région ji tati ma nayi. Al Maghrib al Arabi, Shamal Afriqiya, al Sham, al Iraq wa al Hijaz. Jooni non ɗum ɗo hari ko région ji wona état ji. Jooni non ɓee ɗo fof mo ɓe etike ɗaɓɓi njaatigi portoojo keefeero yo wallu mo haa o laamo. Ɓen ɗon walli mo haa o laami e hoore sarti moƴƴereeji ko woni e hoore ndi leydi ɗo kon ko yen sendu. Min si on walli lan mi laamike, en senday. Mi wallete laamu, ɓe walli ɓe laamike. Jooni non no sendeede haa jooni. Eɗon anndi kala moƴƴinoowo huunde ko kanko waɗata prix mayre on ka. Sina pétrole on. Pétrole on ko soodooɓe waɗata prix. Soodooɓe woni waɗde prix. Ko ɓuri 60% pétrole aduna Allah wonaɗo gollitireede fenno ko e leyɗe julɓe woni iwde. Jooni non ko portooɓe soodooɓe waɗata prix. Lamɓe ɓen no jaɓi, si wonaa ɗum, ko haldanoo kon hara bonnitaama, si bonnitaama, a meɗe wooma ɗo ittude mi lammina goɗɗo goo kadi. Ina haray jaɓangol ɓen ton on farliiɓe kamɓe e ɗi jaɓangol ɓiɓɓe leydi maɓɓe ndin ka ɓe laamii ɗon. Hiɓe wakkilii warude ɓiɓɓe leydi maɓɓe ndin, hiɓe wakkilii lorrude ɓe, sonja ɓe, kono ɓe wakkilaaki bonnutude ahdi ko kamɓe e keefeero on ɓe haldi ko. Ko ɗum ɗon fewndi. Jooni non, ko ɗum rewa rewa. Inna jooni, julɓe ɓen ara non piso piso ɓe inni jooni yo ɓe woɗɗito politique few, yo ɓe waɗo da'wa tun. Ari haa hewti nokku goo, ɓe inni, "Hey, se woɗɗitike o politique, ɗum sansotaako. Jooni enen kadi moƴƴinen partiji naaten." Ɗumaaji buy yeddotira moƴƴa. Ko honno onon julɓe naatirton e waɗon parti, naaton e woote e hoore sariya waɗaaɗo contre l'islam o? Ɓenni kono si men tawaaka, ko bonɓe ɓen kadi wonoyta ton. Jooni accee men tawe e hoore ko boni ɗo fof, accee julɓe ɓen wona ton. Yaha haa tawa si julɓe ɓen ari ka woote, tigi tigi ko kamɓe wootante. Ɗon anndi ko feƴƴuno Algérie kon ka? Ɗon anndi ɓayri tawaama ko soobee julɓe ɓen wootanaama, tawno aduna Allah wakkilaaki yo ɓee ɗo julɓe aro laamo. Piirowi moolanaa ngi, on no juutu ngi, ko Allah tun anndi ko njelo maaya e nder muɗum. Tawi wonaa ɗum few. Hannde kadi tawi jooni ene rewrugol sariya on ni haa hewten ka laamu ɗum ɗo metti fii. Ɓe Afghanistan ɗo inni moodi ƴetten finkaari etoɗen haa hetten ko hetteten ko. Ɓe ƴetti finkaari, eɗon anndi ɓe yaano haa ɓe liɓi laamu ngun few, ɓe ari ɓe laami. Ɓayru ɓe laamike, ɓe yeddotiri fii laamu ngun. Woɓɓe kadi ari itti ɓen ɗon, ɓe ari kamɓe kadi ɓe laami, porto ɓen ari ittoyi ɓen ɗon kadi. Mi raɓɓindine woni. Jooni ka fewni ɗo, hannde kadi ɓe inni jooni, ɓayru si en waɗi pinka, waɗaama Afghanistan, Marsali, Jooni imminen jamaa on, ɓe yalta ka tarawu, ɓe holla wondema ɗum ɗo men wakkilaaki. Tunisie fuɗɗi, lanɗo on dogi yalti. Misra hikki ɗon, on lanɗo on jippinaa ka laamu, o joga, ɓe ari laami. Ɗee ɗoo leyɗe ɗiɗi, Alla okki wonɓe ton ɓen hikma, wondema waru hoore on ɗuuɗiraali, sifa ko leyɗe wonɗe arde ɗoo ɗen. Waru hoore on ɗuuɗiraali non, sabu larme ɗen e hoore bonkiiji ko ɓe mari kon fof, tawi ɓe wakkilaaki warude peuple on fii dandugol lanɗo. Go'o go'o hari ko wiyetee dawla no woodi, ko wiyetee larme no woodi, no tabiti. Ɓayri ɗum no feƴƴi Libi, Yaman, ɓe ari ɓe naati e bara on. Libi ɗon anndi lanci few, kono ɗum adi lanco, hari ko wiyetee dawla alaa, hari état alaa, ko pouvoir woodi, yani ko doole lanɗo on woodi. Lanɗo on kanko woni leydi ndin. O waɗi hoore makko ko kanko woni fuu. Tawi non o waawataa wonde fuu. Hannde kadi ɓayru hewti lanci, ɓayru lancike mo ɓe jogori senngo. Ɗon kadi no waali ka waali ɗon, ñande o ñande sonjaaji ɗin no ɓeydaade. Yaman e Libi ko huunde wootere. Ko min woni leydi ndin, ko min woni leydi ndin, ko min woni fow. Mo jaɓaali ɗum ɗo, yo ɗaɓɓu ka o yaara. Ɓe innay, ɓe jogii hay misal. De Gaulle, ɓay référendum ari, o wi'i si tawi l'armée France, peuple français on wootanaali mo, o accitay laamu ngun, o yalta, o yaara nokku goo, o ɗaɓɓo ka o wuura. Kono enen lamɓe men ɓen, si tawi jamaa o wakkilaaki ko o laami ko, yo ɓe yaltu ka leydi. Mo wakkilaaki ko o laami ko, yo yaltu. Yani kanko wonaa kanko dirata, ko jamaa on, mo wakkilo jamaa fof maayi, mo jamaa fof raɗe, jamaa waɗa piiji ɗin fof. Ɗon feƴƴi. Jooni arɗen Siri. Siri ka fewndi ɗo, hiɗon sutti. Ko honɗum waɗi Misra e Tunisie tawi haa jooni lancaaki? Ko tawde hari ko wiyetee kon état no woodi, l'armée no woodi. Libi e Yaman état alaa, l'armée alaa tigi tigi. Ko lanɗo on woni fow. Siri ɗo ko ka feereejo. Leydi Sham on ɗo ko nin ɓuri ɓadaade pottooɓe ɓen. Sago maɓɓe wonaa yo julɓe ɓen heɓu ɗon doole few. Ko ɗum waɗi ko minorité on ɓe wallata yo fewju, yo laamo. Ko Alawiyuuna laami. Yimɓe sunna ɓen hiɓe ɓuri 80%, 80%. Ko Alawit ɓe, ko ɓen ɗon laami fii yo ɓen ɗon sonju. Ko ɓen ɗon jonna piiji ɗin fow. O yi'i ɓayre hewti ka ɓe yana ko Riisi immi ari no piirande ɓe. Julɓe ɓen yo sonjo. Jooni Irak lancanooma, Liban lancanooma, jooni Libi watti ɗon, Siri watti ɗon, Yaman watti ɗon. Yo lanco. Jooni non si ɗo fof lancike, hannde kadi seraaji ɗin, ngesa, ko honto attoto yewde? Ka sera. Jooni kamɓe ɓe ari ɓe lanci ngesa man ka hakkunde ga. Hannde kadi seraaji ɗin, ko honto mari ka wullito? Alaa ka wullita he nokku. Lutti honto? Leyɗe Golfe on, Arabie Saoudite, Kuwait, Bahrain, Qatar, Imarat, Oman, lutti ɗee ɗoo. Ɗee ɗoo, on nani, on yi'i Donald Trump inni ko nagge ɓeynge, ko bee men rima. E no ɓe min ɓira. O woli, o fof no anndi ka. O wi'i ko nagge ɓeynge, bee men ɓira. Maanaa ɓee ɗoo koye luttuɗo men ɓira. Ko ɗum waɗi, ɓayro o ari Riyad, on yii ko waɗi kon, koye leyɗe aduna Allah on fof aru, yiide e ɗon halle ɗon fotte jooni, oo ɗoo ko giɗo meɗen ni. Haray si haaju makko yani e goɗɗum ka me'en waten salano mo. Kala ko haaju makko yani, wata en salano mo, ko giɗo men. Jooni non, fokkiti. Fokkiti. Ɓay ɗo hooti gonɗum o wi. O wi leydi julɓe kaariire, e kaariire, e kaariire, e kaariire, e kaariire, wata yimɓe maɓɓe ɓe naata ka leydi an. Ka? Kono toon ɓayde sariya no woodi, ñaawooɓe inni ko ko lanɗo on wi ɗo, yaada e sara leydi, min on mi newnaali, jooni faalaaɗo o yaaru. Feeno ko feƴƴunoo kon ko Seydina Omaru to, o arti ɗo, kono ko Amérique, wonaa Makka. Eyi, ko Amérique arti, wonaa Makka. Tawde goɗɗo no wiinde lanɗo on a falju. Wonaa noon. Jooni noon feƴƴi, hannde kadi Golfe on ɗo woni jooni ɓeenge. Ɓeenge noon, si a ɓiray, ɓe fagga. Woni faggugol ngol, ko ɓe heɓa ko walla on tigi. Ɓe o heɓa annde, wallitoɗaa mo fii annde makko, nden heɓa no o jonnire ko faalaɗaa ko. Jooni ɓe problème ji créé, moƴƴine, hay si ɗi alaa. Jooni ɓe Qatar e Arabie Saoudite e Émirats ɓe haɓa. Ɓe haɓa ɗum, hay si hay fus alaa. Hanki hay huunde alaa. Jooni ko ɓe haɓa ɗum, ɓe haɓi. Awa jooni noon Qatar ka paykun. A wata ɓe ɗo, ar mi wona takko an ɗo. Ar wona takko an ɗo, ley koyɗe an ɗo, mi wallete. Arabie Saoudite, Imarat, Misra, Bahrain, he, on tooñay woni. Si na min darani on, aduna Allah on accata on. Ko imma aron wonon takko an ɗo, hara ko mi wi'o on waɗay ɗum, aduna Allah on suusta waɗde hay huunde. Ko maa ko selluɗo ko wi'on ɗo, ko min ñani, min jaɓi. Ko ɗon fewnda. Ko ɗon fewnda. Jooni noon ko l'islam on, telemma ka hakkillaaji, ka hakkillaaji. Hiɗen jogii islaamu fokkutuɗo yahugol, yaha few haa muutoyo. Ɗum ko Shi'a ɓen. Iran, kamɓe hiɓe mari programme wondema ene jooni ɓe wona e nder aduna Allah fof. Ka ɓe woni o ɓe fewja. Ko ɓe wakkilo. Ko yi ko kamɓe waawi naatude e leyɗe Arabu, hetta ka leyɗe Arabu. Irak ɓe hetti, Syrie ɓe hetti, Yaman ɓe hetti, Liban ɓe hetti. Kamɓe ɓe waawi hettude leyɗe nayi. Jooni noon e islaamu jooɗiiɗo, no dembi, no fendi. Ko ɗum woni islaamu sunni on. Ɓen ɗon kamɓe, ko ɓe jooɗo haa tuma goɗɗo banti ɓe woo, ɓe sonka. Ndaari ko bantatoɗaa lan, a fillitotaako ɗum. Sabu watti wano ɗum, wonaa ko sikkuɗaa ko hatta ɗon. Jooni, neɗɗo ko be hara himo mari goɗɗum ko o faalaa waɗde. O immano, o hewtoya ka o faalaa ɗon, ma o ronka hewtude, kono hara himo immi, himo yahude. Jooni, Iran kamɓe ɓe immi, ɓe fokkiti, hiɓe yahude. Enen Lagine ɗo, hiɗe wullude, awa Shi'a ɓe waɗi ɗum ɗo, hannde ɓe ƴawri, janngo ɓe joldi, faɗɗi janngo ɓe jippike. Hiɗen jooɗi limugol, sikke ko jikko jogiɗen, ɓe ƴawri, ɓe joldi, ɓe ƴawri, ɓe joldi, ɓe ƴawri, ɓe joldi. Enen en alaa ƴawrude, en alaa joldude. En alaa ƴawrude, en alaa joldude. Awa, ko wano ni nokkeeli ɗin fof, e hille ko état gooto, Iran pet. Jooni noon enen Golfe on ɗum, hiɗen mari dawla 22 leyɗe Aarabu. Jooni itte nayi ton, lutti 18. Ɓee ɗoo fof honto ɓe woni? Ɓe ƴawrataa, ɓe jollataa. Jooni noon ɓee ɗa wonaa ɓe ƴawru, wonaa ɓe jollu. Waawataa gasude. Waawataa gasude. Ko ɓe an kadi immoɗaa waɗaa goɗɗum. Ɓe immoɗaa waɗaa goɗɗum. Jooni sen feƴƴi ɗon, ko en anndu wondema enen aalamu sunni on, mo wonɗen on e mum feendo ɗo, en alaa ka humiɗen. Marji'iyya diiniyya alaa, marji'iyya siyasiyya kadi alaa. Maana ɗo jooni kay lislaamu on tigi, tigi, tigi ko honto humiɗen. E saa'i goo no arno hari fof ko ka Azhar humi. Heɓugol Arabie Saoudite doole e jawdi waɗi haa Misra Azhar on jippi. Jooni noon ko Azhar on jippi ɗon, Arabie Saoudite waawaali ƴettude. Ɓe waawaali ƴettude. Jooni noon ɓeeɗa yani, ɓeeɗa immaaki. Jooni feendo ɗo enen ko honto humiɗen? Hay nokku. Seeɗa ɓe ne ɗo, no, no, ustaz, to, no, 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 to maako ɗum. Minen humi, minen anndi ko min jokki kon. Ok, ɗa jokki woɓɓe. Ɓen ɗon ko programme honɗum ɓe mari? Ɓen ɓe jokkuɗa ɗon. Programme honɗum ɓe mari? Alaa. Marji'iyya siyasiyya, Shi'a ɓen fof no humi e Iran, lanni. Enen ko honto humiɗen? Enen Ahlu Sunna, enen ko honto humiɗen? Hay nokku en humaaki. Hay nokku en humaaki. An ɗo hay nokku a yahata e leyɗe l'islam ta ko tooli ma welo welo no woodi ɓe kella ɓe hewta hiɗa teddi ka. Hein? Hay nokku a yahata ɗo ta ko wawa caw hiɗa teddi hiɗa fima no hitti. Alaa. Ka yahata wo ka daɗeteɗo. A faami? Wano Makka, wona aybingol hay gooto ko ko fewndi mo no wolle. So a jibinaama ɗon, a heɓi ɗon duuɓi 50, a heɓata nationalité ɗon. Porto ɓen to, ko ɓuri neeɓude kon ko duuɓi 5. So a woni e leydi ɓe duuɓi 5, a heɓay nationalité. Ko ɓuri neeɓude kon. Woɓɓe hay si a jibinaama hannde, a heɓi nationalité. To noon, so a woni duuɓi 50, a heɓata nationalité. Ka koɗo. A julɗo e leydi julɓe, jibineɗa ɗon, wona ɗon, wuura ɗon, ko a koɗo. Jooni ko ni fewndorɗen fewndo ɗo. Tawi noon jooni telemma ka karamokooɓe, ka faamuuji, hannde kadi ber mooɓinoo kunkun, kun ɗon kadi en kuntiti, kun waɗi kuntoy kuntoy. Hanki, feendo ko ko innete Ahlu Sunna wal Jamaa moƴƴinte, hari ko kontor woɓɓe goo wi'eteeɓe Mu'tazila. Hannde kadi muhaddisuuna, fuqaha, suufiya, usuliyuuna, ɓe fow woni ka Ahlu Sunna wal Jamaa. Aroy haa jooni ɓen ɗo kadi jooni, Asha'ira en ɓen ko aqida Ash'ariya ɓen ɗo yo yaltu, Suufiya yo yaltu, ɓeɗa kadi yo yaltu, ɓeɗa kadi yo yaltu. Jooni haa lutti gokkun ni ko gaynata huunde kon. Ko ɓe heɓen ko innete kon saqafatul hiwar e saqafatul ta'ayush. E waawi wonde enen ɗo ɗiɗo en fotta e piiji ɗin fow. Kono en lurra kadi 100% e piiji ɗin fow. En lurra piiji ɗin fow. En fotta noon kadi ɗi fow. Jooni hiɗe waawi wuuridude, wonda, jokka, ber ko fottuɗen ko wallondiren. Donc en fotta ko jokka ko jokkoɗa. Ko haa mi inna be tun an itteɗa. Ma an tun inna min kadi be mi iwa. Hiɗe mari fii ɗon ɗon. Jooni noon ɗum ɗon njanɗiino to haa njanɗii ɗo. Enen ɓe jooɗiiɓe ɗo, si yalti Konakiri ka saare ɗo, on tawa jooni e woni feddeeji, feddeeji, e wata wonde nokku ngootu. Enen Konakiri ɗo, e wata wonde fedde wootere. Enen Ahlu Sunna wal Jamaa, e wata wonde fedde wootere. Siyaaɓe fof no fedde wootere, no ɓutti dok. Tijjaniyankooɓe ɗo fof no fotti, no nokku ngootu, no ɓutti dok. Enen ɗo en wata fottude. Adde karamokoojo mo ɓurɗon hoolaade on inno jooni ko oo ɗo, woɓɓe inna on wonaa kanko. Jooni noon, jooɗoɗen yewten fii piiji njani njani ɗin to, hein? Accen ko yaaɓuɗen kon ka ley koyɗe meɗen ɗo. Tan on no muutike moƴƴa, ko mi faala wi'ude, Islaam on himo njanɗirde senngo. Goya senngo himo fanɗude. Himo njanɗude ka qualité e ka quantité, maanaa ɗuuɗugol ngol no ɗuuɗeede. Kono himo fanɗude ka qualité. Noone on no jaasere nden no arde tun, no ɓeydaade tun, jaasere nden no ɓeydaade. Adadu on no ɓeydaade, kono jaasere nden no ɓeydaade kadi. Maanaa ka jaasere ɓeydi wo, haɗa ko kelɗugol ngol ɗuyti. Nulaaɗo non maa kono aɗa ko wona gusa ka gusa e sel, wona e ngufo. Jooni ko ngufo kon ɓuri jogaade ɗuuɗude fewndo ɗo. Kono haɗataa ɓaawo ngon ngufo ɗon, goɗɗum no nder ɗon ko ɓuri fanɗude. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, e Qur'aana on no fodi en piiji buy, wata en taƴo. Wata en taƴo few, ko ɗum mi timminirta ɗo. Wondema ko wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihat, ko la yastakhlifannahum fil ard, wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Wa kana haqqan alayna nasrul mu'minin. No woodi aayeeje buy yewtuɗe en wondema, ala inna hizballahi humul ghalibun. Buy no yewti, hadisaaji ɗin kadi no yewti. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki e saa'i wondema ka diina, ka hewta e aduna Allah on fof, suudu darnaandu, mahaandu, heɓotaako e aduna Allah on. Ma suudu ñappiraandu bagi ma goɗɗum ngo heɓotaako e nder aduna Allah on, sina Islam on hewtoya ɗon. Islam on hewta e nokkeeli ɗin fof. Allah on teddinira ɗum woɓɓe goo, o hayfinira ɗum woɓɓe goo. On hadisi no ɗon. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe lanndano ñande goo, ɗee ca'e ɗoo ɗiɗi, Qustantiniya e Rumiya, ko hombo e majje attete udditeede, attete naatude gal Islam? Nulaaɗo maaki ko Qustantiniya. Constantinople, ko noon wolirte ka portore. Arabu ɓe ina Qustantiniya. Sukaaɓe no hare no anndi ka géographie, ko ɗon wiyete Istanbul hannde. Jooni noon, ɓaawo duuɓi 500, Nulaaɗo maaki ɗum ɓuri duuɓi 500, si Lislaam on hewtoyi ɗon, Islaam on no ɗon hannde. Ɓe inni kadi Islaam on hewtoya e Rome, capital ka baaba on woni ɗon, fewndo ɗo hooreejo catholique ɓen ka woni ɗon, Nulaaɗo maaki Islaam on hewtoya ɗon. Kono wonaa malaa'ikaaɓe addanooɓe ɓen Badr, ma addanooɓe ɓen honno ɓe entela fi Ghazwatil Khandaq, ma addanooɓe ɓen Uhud, ma addanooɓe ɓen Fatu Makka, ma ni e ni, ɓen malaa'ikaaɓe arata hannde kadi. Ko julɓe ɓen wakkilotoo ka ganndal, ka pottal, ka faamu, ka nanondiral, haa ɓe heɓa doole, ɓe immoo, ɓe daroo, ɓe hewtina diina kan ton. Sarti alaa innde bee ɓe bomba ɓe, bombira ɓe abiyonje. Ɓe waawi hara ko yewtereeji ɓe yewtata ɓe haa ɓe haqqille maɓɓe jaɓa ɓe naata ka diina. No waawi wonde hara ko da'awa on ɓe naatirta, wonaa jihaadi. No waawi wonde kadi hara ko jihaadi on ɓe naatirta. Ko waala ɗe wi'ude. Fewndo ɗoo ni on yi'i Turki, ɓayri ɓen non ko leyɗe Europe ɓe woni, e nder Europe ɓe woni, ko Europe yonɓe, ko ƴiiƴan Europe ɓe woni. O yi'i kamɓe on hiɓe waawde faamondirde hakkunde maɓɓe ko ɓuri e fanɗude, hara ɓe lancaali ko ɓe mari kon. Amma enen ga, ƴiiƴan ɗan no wuli, leyɗe Arabu ɗen e Afrique ɗo, ƴiiƴan ɗan no wuli, si yeddotiri lancen. Kono o yi'i e hoore ɗum ɗon fow, Porto ɓen no haɓɓiti, no dari, wondema be Turki suƴƴite ka leydi. Wonaa yo leydi Lislaamu hay wootiri heɓu doole, kay julɓe luttuɓe ɓen ara ɓaho, haa doole ɗen njanɗa, ɓe dartoo ɓe kamɓe Portooɓe. So lanndike lan ko fii honɗum Portooɓe ɓen no dartoraade ɗum, ɓe hoolaaki laakara, ko aduna ɓe hooli. Ɓe hoolaaki darngal no woodi, ɓe hoolaaki aljanna no woodi, ɓe hoolaaki yiite no woodi. Jooni non kamɓe ko ɓe woni dogude ko fii o aduna ɗo, be aduna maɓɓe on wela, ko yo aduna on welu. Yo aduna o welu. Jooni noon si aduna o welay, ko ya heɓu ko faalaɗaa, waɗa ko faalaɗaa. Jooni noon ya heɓu ko faalaɗaa ɗon, a yahay ka woni ton adda. No heɓirɗaa wo. Jooni noon ko moƴƴereeji aduna on ka meɗen nga woni. Jooni ko bee ɓe heɓa ɗum ɗon. Si en haldi, en fotti yo ɓe heɓu, en jaɓi, ɓe ƴetta. Si en inni en jaɓata, ɓe addana en, honno wiyetee lan, ko hilnoɗen haa ɓe naɓa. Ko ɓe waɗ, ko ɓe faala, wonaa goɗɗo haɗuɓe e faale maɓɓe on. Seede mum jooni o yii ɓe dagini worɓe ɓen no resude worɓe ɓen ka. Ɗum ɗo wonaa gunndo hannde kadi, hein? Moko ba ɓe jooɗo haalda fotta ɓe no moodi ɗum ɗo, waten ronku waɗde ɗum ɗo, accen waɗen ɗum ɗo, newnen ɗum ɗo, wata en salano ɓe neɗɗo faale makko on. Ɓayri ko kanko faala, waten salano mo faale makko on. A jooni men newni, sadi on waɗi jooni ɗo waawi yaade tawon fewjoɓe ɓen ka laamu, ma fewjoɓe ɓen ka diina, ɓe huma dewgal hakkunde mooɗon. Maana goɗɗo wonaa yo toŋane ko o faala ko. Wonaa yo toŋane ko o faala ko. Ko yo waɗ kala ko o faala. Ko yo heɓu kala ko o faala, o waɗa kala ko o faala. Jooni noon ɓee ɗoo, si tawii ɓee ɗoo hikkike yeeso, enen en inni en jokka e ɓee ɗoo, moƴƴantaa en. Si en wii kadi en dartotaako ɓe, ko ɗum ɓurata en soñjude. Buyne jooni no enen ɓay ɗon anndi ɗum gasoyta. Ko honno immantoɗon, ɗon anndi on waawata, ko honno memminantoɗon, ko memminangol jamaa on ɗum soñja. Hiɗon anndi on gaynata ɓe ɓuri on doole. Ko ɓe innay, "Al khawfu min al mawti mawt." Kulol mayde ko ɗum woni mayde. Kulol mayde ko ɗum woni mayde. Ɓe innay tooñoowo, si arii tawi laɓun takko ma, o diray, o tooñataa ma. Sabu kun laɓun ɗon. Faalanoɗo ma waɗde goɗɗum, so arii tawi laɓun no waali takko ma, hara a memaali kun, a jogaaki kun few, o yi'i laɓun kun ɗon, o yi'i kun ɗon, o feƴƴa, o watta ko faalano waɗde kun. Jooni bi maana goɗɗo bee o hebiloo fii dartagol gaño makko on, fii wata gaño makko on lorru mo. Qur'aana on ko ɗum wi'e, "Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa." Qur'aana innaali bee quwwa on fof heɓo, kono waɗu ber ko wawɗaa kon habboɗaa. Wonaa en jooɗo habboɗen e koddoreeji Alla ɗin, wonaa en innu ko toraareeji Alla, ma sadakaaji ittata ɗum ɗo. Ɗum no tawa, toraareeji Alla ɗin no tawa, sadakaaji ɗin no tawa. Kono ko bee on tigi yaha, o immo o daro. Ko yewtuɗen ko suwar min hayati sahaba, ko ɓee ɗo sahabaaɓe waɗi kon fof, ko Nulaaɗo waɗi ɗo kon fof. Enen inni ɗum ɗo hay fus en watta, kono en heɓay ko ɓe heɓi kon, taƴƴinaaki laatoto. Haray ko faalami wi'ude, dammugal ngal no udditani en. Jooni ka meɗen ɗo fewndo ɗo, ɗo e yewtude ko haɗi Arabie Saoudite waɗa huunde kaari, ko honno waɗi Misra waɗani huunde kaari, ko honno haɗi Sudan waɗa huunde kaari. Jooni enen, enen sukaaɓe ɓen ɗo, enen julɓe ɓen ɗo, enen wi'eteeɓe Ahlu Sunna wal Jamaa ɗo, ko haɗi waawen wonde fedde wootere? Ko haɗi waawen ɗoftaade? Ko honɗum haɗi haa tawa jooni en waawataa ɗoftaade enen? En waawataa ɗoftaade few. En waawataa ɗoftaade few. Ɗum ɗon on alaa e nder haqqillaaji men ɗin. Si goɗɗo moƴƴini jam'iya hannde, tawi ko ɓe ɗiɗo moƴƴini, si ɓe yeddotiri janngo, ɗimmo makko moƴƴina e jam'iya kanko kadi. Ka? Hein? Ko non woniri. Jooni non enen kadi heɓen ko innetee kon wakkilagol, jaɓangol goɗɗo ɗoftoo wona ley koyɗe goɗɗo. Jaɓa feere goɗɗo nden. Acca ɗon feere mum nden, jaɓa feere goɗɗo nden. Ko ɗum ɗon tun waawata mooɓindirde e fen ɗo. Si yimɓe ɓe mooɓondiraa, ko ɓe ɗuuɗi o, ko ɓe ɗuuɗi, ɓe peesataa hay huunde. Hein? Si mooɓondiraama, peesaama tun tedday. Kono si saakitaama, teddataa. Mooɓindirde. Hay so ko njaayde mooɓindirɗa, saakitoɗaa ndi tedda, kono a mooɓindiri tun tedday. Haray ko wonaa mi fillide ko mi woni yewtude kon, wakkule alamul islami on, fewnoɗen ɗo ni,